famille mille problèmes findini ɗaninoɓe atri majjunoɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaadiɓe famille mille problèmes bonni kotigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money Amina na anol janda marsini yano yewe ngaman tanta ma isa place makko mi yaram na Amina siwa jibinde ganduɗa ɓen Amina hon wima yo aya hane yameloram he hoyno o hettinano baba o ko miñam jongo ma ko ɓe jatta an ɓe harmuɓe ɓe bonɓe sukuñaɓe saysi on ay an sarena kimi fimaɗo ha cekki ɗon mana galle an wona ɗum seerinome yumma ɗum seerinome yumma koreji awan bon yumma awan bon yumma renndin bagage ma ɗuɓani gallo ƴetta bagage ma fof pas suudu yumma an waɗi yumma bon ceera laabi tati an kam noon ma seeri 77 fois an kalmo guel jasgi an kam amadou an daggere kangal e ɓatta de koɗo firti amadou hon tawrande joni so wiyata gara haɗa haaɗi kino elle kangal kaƴi kesi abdourahmane somi haalani wota haala ka barɗo nakara nawɗani ay tekti kam ɗiɗo ka powɗo tan mbiɗa fuddet abdourahmane miñam so wiya fotani mi takkade ko debbo mawne fotani kolade ma abdourahmane woto waram abdourahmane min adunan fof komi ƴettuɗo pawme e junngo ma abdourahmane woto waram Awa mana garda an mi dari mbaɗa yimi mbaɗan ara mbaɗa yima tan ando duka tan ko woni mana garda sona o jongoma ko woni jongoma wona tan ne luuha min annane ko jahata ana andaɗo hay goto to paami mata wona ko marché tan jani ko dusata nder an gila jaltuɗa ha joni mbimami jongoma dejani jongoma nan tan duga hawa wonko andanda jongoma sa joɗima jongoma hakkille makko dejata hawa wonko suttaka min gorgol mon ko sutton kam ko woni ala ko min cuuɗanma gorgol Sofia mi yiɗa yoɓɓata hay goto woto ɓado sa ɓadimi bone waɗa an ka julɗo de ka neɗɗo moƴƴo Sofia ɓandu ndu ko ndu kuran so ɓadimam cagayagal natat ma par ce que gilli natat ma so gilli naati noon bone waɗa Amadou an joni yiɗa Sofia so ɓaggima mi dogo mi yaha walla mi rendo ɗum eyi ñande fof noon kan ekkiniɗa ha Sofia andi ko mbatten ko ɗum woni billahi mbasa ɗum ko hani ganda ɗum Abdourahmane mais sa ɓadima bone waɗa o kolotoma holto koltade ko ɗum dil mais woto ɓada Abdourahmane sabi lillahi wa rasuli mi ñagari mom tan Allah woto ɓada gorgol a tinani haydara ko tinani somi tinno mam namda haydara haydara mi tinani hakkude ma e jongoma ga wonko woni nder ko woni ko tinanmi woni ɗin ɗon dumunnaji tan
jongama an ko jongoma haalta e mako joni woni gon an haalnam ko laabi min mi nana ɗum min jooɗi balɗe tan min jiyani mo min cikki ko jaaɗo voyage ndege ko cokonoɗo kaso wa ko haalata ko an ko jongoma haalta e mako hawa ko gonga te noon so tawi ko garmi ko toon inama muusa garɗa ɗo wallahi so takkima am wallahi so ɓadima ma en mardirat somi yi gongo hakkudami Allah won kam pawmi hen billahi wallahi tallahi yew a wawa kam nel noon ha par miɗa yaha mission so a par daraɗa e doom joni an ɓayde noon jiruɗa moƴƴi an sa nela mission droite kay woto ya mission gauche ya mission droite mais an haɗani ya gauche o katmani woto takkom woto ɓadomo hawa an mawni haal hawa jongoma mani soka kaso min gorgol makko min mi tinani mi anda min mi tinani jongoma sokama mani ko ɗum ko mani a hawa woyani de hawa an ɗum noon tax jongoma yiɗa gona e galle hawa aɗa mawni ga hawa ko ɗum tan ganduɗa ko ɗum tan gandanta jongoma ɗum tan ganduɗa a anda hay goɗɗum so wona ɗum hawa haalnam gonga min komi gorgol ma oto suudam hawa ko ɗum tan ganduɗa gorgol mine ma tan jeew ɗum tan ganda anda goddum jeewami jeewma ay hunko mawo jettu mesalal ñoota ha tiiɗa asa ha lubba ngubba aɗa nani de aɗa heeɗi kam an jongoma ko ɗum noon tax yiɗa gona e galle o hawa aɗa mawni haala ka neɗɗo haalowo de ya sukko de ko galle jene no woni kono gorgol min ko kalmi ko woni hen sukko ñor hunko mawo ha tiiɗa laawol ma e ala hen koye galle jene no o woni aɗa heeɗi min o waɗat ha paran gaña yimɓe kaala ko mbatta kanko waɗi kaala an Amina min de ko hande laaɓimi ko wiyeteno dewgal ko sens ndekete ko gonga pour hono mbiɗano jongoma ngal ɗo dewgal maw dañi mbinoɗo mi maw dañi ɗum mi gumata ɗum jongoma wonno ko neɗɗo mo ganduɗa yahat ñallinta walnata ne yaada e ganduɗa ɓe cimmoto ɓe jarat te min noon mi mimantama haydara mbinoɗo mi wiyata ɗum ɗo de ko kalɗa ɗo ko min de betti kam par ce que ɗum hollirani to jongoma yeeso makko sabuna hande o ko mawnum ma kadi no wawi wonde ko mawnum ma ko mawnam min e makko jiidi yumma e baaba mi wonata ɗo miɗa bonnamo wawi ɗum ko lebɗa ɗo ko imagine hande ko gaño makko galle to lebnoɗa ɗum addanannomo probléme e dewgal makko comme ko lebɗa ɗo ko a fotani ɗum lebde wona haalama ane mata wona ken jewtoɓe tan gila nani an aɗam haalnami famille mon mi haalnimo ko woni hen wa min ko probléme am mi haalnima kono probléme mawnuma ɗum wona haalama ay an ndekete an ka naafigue an ndekete ko ɗum ɓe mbiya to jiiɗa dabɓo foof wonata ko naafigue an noon koye ɓen dokkuɗa wona mi naafigue de komi haalnuma gonga tampi kalisa way mi yanto no wuti ha maɗa hat selli min bajje Abdourahmane junjunummi ɗo towi oy kam yomi hoccu bagasam mi fara suudam to fada suuduma eyi ko mbatta toon gorko ma aranta ɗum haawi kam ayo ko mbatta toon a faami meɗa andi so faami ɗo en perta ɗum enen fof ɗum kadi te mi yiɗa ko mettuma noon mais woto ɓaɗa Sofia de Abdourahmane ɗum mi wawa ɗum muñ e fittanam wawa won kam wawa ɗum famam tan jaɓanami ɗum gandami min ƴeew ɗum Allah kam perte ma so tini mbasa ɗum mi wasa ɗum min haajam ala hena ala Abdourahmane woto tin non non min ƴeew tawi ka kagan noon wonde kaali non fatsel hay seeɗen mbaradira woto Sofia tin ko woni hakkude men en tout cas meɗen mbaradiren ka anañ ɗon dal Abdourahmane watten hakkille woto ɓadomo de so ɓadimam bone waɗi anduko debbam tifagan so ɓadimam anda fof toto ɗum mi anda fof no waɗante quoi Abdourahmane takkima Sofia bone waɗa fotani ɗum ɓadade par ce que Sofia ɓanno courant so ɓadima ɗum tan bone waɗi mbimo mana randi cosaan amen eyi mine min damboto hay soko yonten oy kam he Allah wi ɗum jeeha e cosaan e ummo jimmi mi yiɗa haala duhu haw sehiɗo witade muccu bagasa mi fara suudam min so gumni komi ñaƴƴo mana fof no mbawimi aywa joni ko ñaƴata ya suuduma ko ɗum o yima ya suuduma hande gorko ma woni
ay ɗum ɗo min mi ittani hen Bokari Ko par ce que Bokari ɗeɗo balle fof ɓe mbi omono waala nder sal omono waala bowal to min mi ittanimo hen kadi a majjani kono joom suudu makko tan huuli oɗo Fatima min de komi hulde o debbo ñaaɗi min ga mi hanan ɗum fof jongom ko woni mbaka jam jongoma ka meɗanade kaso mi tinani Jurundiren, muñondiren, ko digal welani. wallahi so tawi on gon añaneɓe so tawi on bon so tawi on gon sokoteɓe ma on gandu debbam o mi woppata ɗum ha ila yawma din humande lembel tan jari o bone jari ko duko jari o musiba mi woppata debbam han mi woppata debbam janga mi woppata debbam ɓaawo janga kala ka neɗɗo wela yo haal hen kala ka neɗɗo wela yo eta hen kala cokkutiɗi neɗɗo jogi yo waɗ takam woppude jonngom hol fof kalannomo ɗum hawama tampinda o hawama ganda an a rokkani ɗum jaam hawa jottako hawa darotako hawa mi tawi ɗum e damal galle ngal hawa mo siki hawa haalni kam jongoma rokko oɗo cuka wallam min mbaɗandi ko Hawwa hono ko woni laasɗi ille laaɓa subhanallah min yo Allah dannami bone Hawwa ko ɗum dogatno baccen to paaɗa sariya waynota min mbaɗani hono ko kala ko namda ko ɗum o haalata ko namda o haalata ko ɗum dogatnomi nani a rokkani ɗum jaam ay oɗo cukalel sa rokkani ɗum oɗo galle won goddum ko sutta ko ay so natodiri ɓe ko sutta ko goddum ma yalta holko cuulami ɗum mi anda min kay ko Hawwa kañum fof no surdemi yalla dannami bone Hawwa ay oɗo Hawwa kala ko yawma ko dari ɗo ko laa kay woni jangde makko Allah ne seedi o mi waɗa ɗum gotol a waɗata min Hawwa min mi anda mi ñaama ɗum Hawwa min mi anda ko mbaɗami Hawwa min de mbiyata min boni min de jomma mbiyata boni jongoma woppa min na wuren jomoma Hawwa ko ɗiɗan wona andale anaji gattimman hay batta kono min mi haalani haydara dewgalam ngal mo yiɗi bonnude ɗum haɗa mo ko bonnude ko min ñamatam aydal o dewgal hunde fof mboɗo fawi hen noon billahi wallahi taalahi ay oɗo Hawwa so wiyoma bonna dewgalam ngal mi hirsanmo dewgalam ngal hunde fof ne jarini kam hen Jurundiren, muñondiren, ko digal welani. Mamuña jurki keɓa julɓe, ko digal welani. Reni gondigu ko jam, reni gondigal ko jam. Yo jam ane ko noddirta kam neɗɗo seɗanare suudu jamen fuggat aɗa ko jinmi haala nden ko ya ɗefte bago suujam ɗi mballa kam mi faana suudam to mi nananima de Hawwa mbimi koye ar mballa kam e bago suuji mbaɗa faani nder suudam to wona kalde Hawwa Hawwa wiriɗi ɓangol wari ñamata wari kam he komi gilli a he aɗa hoota wala hotta aɗa hoota wala hotta huɗu mawo ma wonna men concrési wala hotta ma wona wala hotta ma haalka namda wiɗo somi joɗa ha asama mi ñaame komi gilli a Hawwa mbimi ɓe haɗa hoota wala hootani aɗa hoota wala hootani ma hoot hunu makko ma wonna men kokkerisi ma haalka namda o gallo kanto mawɗa yaade maynoɗa ham mi wima mine ma somi hawrema mi ñaame min mi wona guiñe min komi guiñe mi wona guiñe mbaɗa ñamarore umma mimi umma yanama suwata dora sukuño dora sukuño unaɗo kungi firaɗo a ñaw mi wiyani min somi jaggima ko lakar mon jangdima min mi wona guiƴe cuhre tukusel hay gaynani jibineɗe ne waɗa tan ko wela min mi haala mbimami ɗo ko min adduma ɗo min woni chef on jinmi ko ɗum watte ko ganmi wattaki guila nde somi haala waɗa mi raƴa ƴale homi guiƴe min mi wona guiƴe noon aɗa waɗa hay dewnode yam kaso a ñaw a meeɗani yalla dannami bone Hawwa Trois familles, 1000 problèmes.
findini ɗaninoɓe artiri majjunoɓe trois familles mille problèmes serni selaɓe yaadiɓe Abdourahmane komin noddunomaa ɗo noddirɗaa maami ɗo min so Allah jaɓi janngo komi jiɗɗo ruttaade jooni noon nde wonno mi yi'e ma kilifa yaagal Fatima o jinmi tegde e junngo ma mi halfinima Fatima nde won an ka kilifa mum Amadou ko kilifa mum Boucar joom galle mum o ko kilifa mum te kadi Fatima mbimi ko yo rese yo jooɗo suudu mum ko ɗum mbimi ɗum affaire nawliw ɗum wona haydara ɗo tawɗen ɗo gacceten min o yaay mum ki ɗiɗe tawimi tahanimi yaade kañum noon yo muñir Allah o jooɗo a suudu muɗum bajje min mi haalan ɗum anto joom gallam woni gila ngari mi haa joni fawayma ko yitere an gila nannuma oɗo suudu ha joni joom galle ma natani ɗo a hande mi min jongoma joom galle ma o nannini kam o ho gorko min kam mi andata gorko ma hullini riidu jongoma gila garɗa e oɗo galle ha joni joom galle ma fotanima fewde yitere min komi najjo jongo min mi anda ɗum ɗo min mi anda ko woni dow muɗum joni honno yimɓe ɓe mbiyata min jomaji wurtima hande waɗata balɗe 3 mi fawanima ko yitere omona less mi anda omo ñaama mi anda omo yara omo wonde oɗo kuɗaɗo Fatima gandenda hoorema baɗɗo coupable et capable yaraw ni ala ko waɗe joom gallam pour wasa arde ɗo min de miɗen komi najjo min jongom sum funtanima min joom galle ma o nannini kam nannini kam koy min somi yiyani joom gallam mi wondani joom gallam wadde min holko mbaɗi ɗo mi anda te min mboɗo sohli joom gallam hande dañɗa ɗo balɗe 3 eyyi ha joni min fawani yitere te min ga o jaɓani haalde e min sa hay so yiyani jaɓani ha min gorgol ma guilananimi ha joni ma o jooɗo haalde mi anda ko haali min so tawi kam ko arduɗo ko lelda tan wonata miɗo mi yira joom gallam te min kam min gormi suusaɗo e nder suudu min kam mi horet bagasam mi hot defte bagasam te min joni mi hoota ɗum gaji jongomo yomin reglu ɗum tan nomin watta ala aɗa no mbatten min oppam joni hocce paɗam mi yaha mi yiwa joom gallam an jombajo a yaltani hay suud taw yalta aɗa ƴeewoya joom galle ma aɗa wirta yimɓe ɓe hono aɗa jippina hoorema oppam min mi yaha min komi gorgol ma oppam mi yaha mi lijjiri ɗum mi ara hay somi addani ɗum mawo haalnam ko laaɓi andi kamal waɗi capable ɗum no Boucar woniri joom galle ma ni ɓe heddiɓe noon ɗum woniri joom galle ma oɗo Abdourahmane si wima woppu goppa wat mbaɗa aɗa heeɗi mi wiyani mi ya cilal walla yaya ɗatal jooɗo e suudu ma muñira Allah e nelaɗo muɗum debbo dewgal debbo ma rese hay Boukary so natani oɗo suudu min mawo haalnam ko laaɓi mawo haalnam ko nangi ɗum gila garɗa ha joni ko ɗum woni o bone gorko ma way ni min komi neɗɗo sa waɗi ɗum de mbaɗa ko ɓuuri yam ko mi yahat mbaɗa kadi ko jinmi wona kadi min so gommi ɗo mi yiiɗa yiide hay goto mi yiiɗa nande hay goto wona joom gallam min so wima mi régla ɗum mi régla aɗa wa andi kam kono wona e saram ti an so ɗum benni hawa kam holto woni ko an namdoto hawa an ko addi bone an nangi hawa fiya ɗum piggal hawa wirti kam no waya hawa mi fiyani ɗum de mi momlu ɗum an par ce que hawa jeeya ɗemgal muɗum ko ɗum dogatnomi wona wima ƴettu oɗo cukalel fawa ɗum e sarama guila omo woydira yimɓe galle cukalel ngel omo andanma ko ganduɗa hay goto andananima mbiya an ka tiddo hoore ɗum addanimo ɗo wonde ɗo e galle omo andidira yimɓe ɗum addanimo ɗo te haala ka ko ɓuuri juude ɓuuri raɓɓidde ya gaddana ham joom gallam woto sohlimo ko ɗi mbimaɗi mbaɗan ya ngara ko gandumi ko min kam mi wawa wurde ɗum mi wawa hurtade e galle balɗe 3 wiya joomaji hurtin a yiyani joom galle ma a lelay a mooma a waɗani haydara min ɗum addanimi ɗo noon min ɗum addanimi ɗo eyyi kay yo ar ɗo o wona e saram mboɗo sohlimo noon Abdourahmane ɗum noddiro mami Allah jarama adi ko fof mi yetti Allah no feewi kono mi yettima ene wawi en kewani jiidirɗen kono ko nananomi ma ko moƴƴere fof mi yi'e ma ko ɓuri ɗum par ce que ɗum ko mbaɗɗa ko dima tan wawi ɗum
anu ka dim ka tedduɗo e heddi ko noon Fatima ko neɗɗo moƴƴo wala caɗele gueɗel gotel tan jiimi e Fatima woni kiram ko kirɗo ha ɓurti boom ɗam kiram homɗo wawi remo ha wara hen fittaɗo boom saabu ko kirɗo e Boukary waɗi ko wona lawol saabu hino wawi hon wawno waɗire no ɓurni yooɗo tintin ɗum te minne cikkatnomi o tintini ɗum meeɗa miije Boukary tintinani ɗum minne ɗum tawimi koye tawi sohnaji hon ɓara fof wondi ñalawma goto kono min wona ni no waɗi mbaɗmi ndewrimi koto jeewam kalami ɗum hay ko yahatno ko toon e lembel ko jeewam nayi wadde min ni jaggunomi ni no mbaɗmi noon Boukary waɗi kono ɓayde ɗum fof waɗani kam yo artir hakkille mum o anda dewgal ko muñal te kadi enen diine men heɗe jaaɓi ɗum rewɓe ɗi ɗettata hannaye kono dewgal neɗɗo jogorta gorko ƴattoje walla haare walla duka gorko ko jam mbatta ha keɓa hakkille mum joɗɗa muña kadi mi yo Allah jaɓ kalifa so Allah hoddori mami jaggu ɗum juuɗe sappo sa yeehi yo ɓerema deeƴ ay gorko so jom galle woni papa mi naatira jom galle ma mi yiilima hami tampi hami maayi mi yiilima fof gila nane ha joni less gonno mbaɗa farɗum mi wawa ɗum yiide gorko lan ko kalta ɗo ko onon mallake jom galle holtono fo no ballanma mi yandu ana ala jom galle taw oɗo gorko jiimi so woni o kanko woni jom galle ma a suwa mi yiilima hami maayi komi tampuɗo hay koyrem ɗe no muusa mi yaadi joni gorgol min holko mbaɗimi jom galle mi anda ko woni dow muɗum mi Joɗoɗa anda somo parano. ñaama mi anda somo yara oɗo kuɗaɗo ɓurano mon wonamo maltraite ko wondima hen an wojo hoorema a wotta hoorema mi koko min ɓo sohli gorkam yo wardu yo ñam an mbiyana famana min mboɗo sohli jom gallam mboɗo sohli jom gallam joɗoɗa ha jom a jotta ha jom galle ma tawma e nder suudu ma mi wawata mi wawa 3 jours neno mi yiyan jom gallam ha joni noon mbiyami hande janggo jom gonen kamɗen ko woni dow muɗum mi anda mbimi deeƴa ha jom galle ma ara jongoma neɗɗo ma deej jongoma neɗɗo ma warse jongoma suudu trop nak c'est trop mi wawa munde ɗum aɗa ko jommi ha jom gallam yo ar par ni walla parna so ɗum ara mi jippo junjol mate ha jom gallam an jippoɗa eyyi so jippoɗa so jippoɗa aɗa yaha aɗa jeewoya jom galle an ma gonnuɗa ka anda jom gallam o arat par ni walla parna joɗa paɗaɗum hawa ara jongoma suudu jikkuma o jikkamo noon joni yalta jongoma no mbaydani moƴƴani gila garɗa ha oɗo galle aɗa duka sabu min dewɗi ɗo heewi wallahi min dewɗi ɗo heewi ɗo ɓurɗo muus kono haɗa andi fof wonti jaam ɗum noon mbiɗa yo Allah newno lawol yo Allah newnan ma en jokkodir so Allah hoddiri inchallah wallahi Abdourahmane ko mbiɗa ko ande ndesata a haalni jeewma worɓe nanɗo keewi goto kala beele dewgal hume nde debbo jeewo tina ko ɓuri ko heew nde wonno so debbo jeewo tini jommani mbasa human a faami ko Allah wi ko noon ko ɗum wi julɗo aɗa jogui droit dañde rewɓe tato ha e nayo so tawi haɗa wawi eyyi ko heddi ko koyo jooɗo o muña ko ɗum mbimi ɗum jooɗo muña aduna ko muñal woni hen saka noon sa resama eyyi wiyete muñal tan koko muusi tan neɗɗo wiyete muñ eyyi Fatima totta Abdourahmane jungo jafnoɗama jarloɗama kadi min jogantama haydara saabu ko debbo miñam woni ɗo wadde somi tikkini wayi kono miñam tikkani ni jaguirmami ko miñam baɗam ɓiyam e ganda jiɗmi tan ko ya muñ yoɗa dewgal ma jaggira dewgal ma saabu Allah si gorko ma dañi gonɗon si horima muña min ɗum mbiyanmami anne mere yo Allah newnu lawol moƴƴi on jarama Fatima, yo mo ndeka sila. te mboɗo laaɓalo laaɓirami jiidi junggam ɗi ko suudu Fatima ne woni ene jaggi to ne waɗi mo buppe ne wonamo maltraité ɗum kabo laaɓaɗum an ko wondima he an a wojata hoorema tako jom gallam wojata hoorema he ay droit mo jogui makko on droit jogui e makko balle makko ɗiɗi ballam ɗiɗi te guila garmi ha hande mi yiyani joom gallam te ɗum c'est pas normal ñidda wadde jaha nder suudu makko
oɗo jeewo jiimi sa naate nder suudu makko saɗa yalta ma yaltir bone Wala. wona ka ngaddo ka tiddo hoore mbimami ya jooɗo ha joom galle ma tawma e nder suudu ma aɗa luuka aɗa haala aɗa ullo ay onon he hokkam ay Fatima mo mbinono trop rek c'est trop onon koki Fatima ko woni ko mais min o mandi kam très bien min e makko somin baddi face à face les yeux dans les yeux mo anda holkono jongoma ay jikkam bonɗo ɗon joni mi yaltira ɗum te mi sala hen hay diga kuyɗi fo yowon ay min jongoma min wona min komi gorgol ma min adduma mbaɗa fawma ɗo e nder galle mbimin nana kam jooɗoɗa hami yiya joom galle ma mi haalde makko o ara te gorgo ar ko joni balla kam mbaɗa way ñagade mo hunde ko ñagata daña sibbi Allah e nelaɗo muɗum jahana kam suudu Fatima ko hono woni gardana ham ɗo juggallam min mi naata e suudu Fatima a wawa mi wawa a wawa mi wawa tami wattaru an a wattaru min par la force ɗum mbaɗe bisimilla pusam lawol ngol mbaɗa yaha a yahani ɗum ko par la force ɗum ko ɓenɗo mbima yewni han juuɗo Abdourahmane kaleɗi eyi min ma sohlno seeɗa noon pourtant gara tan jiiden seeɗa miɗa dañi haaju ma haaju urgent amo anne ƴelta haalel o mbiya ɗum immin Abdourahmane salilim somi noddima notta ko min Amadou Mahon aɗa wawi mi sohlumo wallam mi yeddani kala guri kono haɗa ndi nodda ngari waɗi er o pawede jewten hen hey ko ɗum haaju urgent joni joni mi sohlumo argay on Abdourahmane wallam ummoɗa wawi amadou haɗa ndi ko an ɓuuri andu an kam mawɗo neɗɗo lelo ha par tan immina ɗum ni kadi mo faddini habari a woni mawɗo kam mani min ɓuurma won mawɗo mi immima Allah rakuma kandale aduna chikuda adawawi hundi fuyo aduna dunia adawada kowelma miji jango Jitani angi wante mi jo jango bilai mi jitani alanandi mi jitani sallahu mi jitani kon mi jango tinno mi jo jango tinno fa tingo wa ga fa mata final ko tal ya ta nanda fa tamba da hande